weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tottuɗala darula haramayni sarifayni ceerno ahmadou dia to almadi kon waktu yoni ha tottuɗala ceerno aliou diaw to kirmasara tableau ferraille duɗala ceerno wocci abdoullahi touré kon waktu yoni ha todduɗala ceerno mouhamadoula amin li to dumga wural fa e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hanki o hoore jagoɗo leydi ndi waɗi batu muɗum hakkude jagoɗe mum gam yurnitade ko fate ndema leydi sénégal kame ñamali mum e wallidde ndema ka kono kadi ko fate banggue tajje prix mo ganduɗa ko guerte hitande hikkande to leydi mauritanie caggal jillu hoorejo leydi mauritanie toon to dande maayo ha fayenma toon to guiɗimaka sehil babi manquetto musidɗo men zacharia samba dia uddidemo toon suudu safara mawndu no feewi police mo leydi mauritanie holliti fawi juuɗe muma yogay sagataɓe ɗanninoɓe yimɓe taw koye ɗanle suuɗayru kaɓirɗe kewɗe jiitama e nder noksoɗa to leydi mali gollorgala canadien jiltongala kanŋe taw ko gollorgala manggal no feewi holliti wonande yimɓe muma nayo taw ko ɓiɓɓe malinaɓe mbiyama teɓ oɗo saaha teskama yogay gollorɗe kanŋe nder leydi ndi ne jogodi caɗele kañumene autorité ji leydi mali to guine Conakry wonande autorité ji tambiɓe ko fate banggue communication ɓe kolliti ko fate web tv senuji ɗiɗon koko kaɗete nder leydi ndi ha laaɓa ɓen ɓe ngala yamirore ko fate banggue saktude yogay gueɗe kabruji men marawen ha to Togo Ghana ma en jaaha to leydi Tchad mo Zambika nani bi jolam jaɓeri jadren koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen noddandu jam hol nodduɓe noddi ko ɓesgu ceerno ahmadou tidiane an ngu noddandu holko woni ko noddandu mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam moɓe goyi wadde e kala hitande hikkande noon on ismu nabi sallllahu alayhi wa sallam waɗata ko jeeɗiɗi lewru décembre so jomiraɗo haaji on ismu nabi sallllahu alayhi wa sallam moɓe goyi wadde e kala hitande hikkande noon ko jeeɗiɗi lewru décembre so jomiraɗo haaji taw kadi koye dow inde teddungal khalifa ceerno mouhamadoul madani tala ɗon ɗo Dakar ɗo henna ene wondi kadi e ceerno babali mahamoudou an ɗon ɗo Thiesa e dow inde khalifa galle o woni ceerno baydi an to États-Unis de Amérique kame ceerno moustapha an toon to Belgique kame ceerno abou an to Dakar Guédiawaye legal fitmici ɗo henna fitmici noon saari ha ɗona wonande hôpital dalal jaam demal urgence ngala hakkude muɗum e galle o ko berte o tan rewi ɗon saari ha yettima ɗon ma waw yiide ɗon oɗo henna jamma madu annabi o sallllahu alayhi wa sallam wottomo luuta ɗum aɓe teddiniri hen dendagal bandiraɓe julɓe kala ha tenti ɗon beelinaɓe naaɓe e dow inde mabɓe dow teddungal khalifaɓe wuuro ngo almeɓe wuuro ngo almudagu ngo e dendagal bandiraɓe e ko taari wuuro ngo kala woni sénégal mauritanie mali gambi guinée kame diaspora o kala aɓe teddiniri hen ceerno ɗahasi kono ni kadi ceerno imama souleymani ɗahiru an ene wonde ceerno mamadou ɗaha ba e dendagal bandiraɓe julɓe kala ardiɓe organisation wonande sohna aïda dia kame sohna hadja astou an e dendagal wallidiɓe mabɓe kala kono ne kadi e ceerno sarif makki haydara hay goto ɓe ɗaccani dendagal bandiraɓe hoddaɓe gollodirteɓe guila e jolfuɓe fulɓe seriraɓe sarakulleɓe ala kala ɓeɓe ɗacci hay goto ɗiɗo henna ñalɗi koni henna ñalawma o yarata so yeehi ha woni 10 heures ko nden jangde alqouranil karim nde waɗete kame duwoji muma so yeehi ha yimɓe juuli tisubar paye bottaje sanga 17 heures juulal takkusana ko wasifa o waɗete 19 heures ko jewte juɓɓuɗe ha juulal gueeƴe yimɓe paye kiraɗe so yeehi ha woni minuit ko nden almuɓe kufata
hirde jamma madu annabi o sallallahu alayhi wa sallama bandiraɓe sehilaɓe woto mo luuta oɗo henna ismu annabi o sallallahu alayhi wa sallam baɗawɗonde geejuwayi fitmiciɗo henna aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando pinni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa dana wala ɓalwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji Allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati taw ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnuma ni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon mi ñii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawte to légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla hano hannirta ni en tawi ɗon mbiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare TV gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moƴƴi kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76
68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawisɓolo e muɗum kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogase jeeɗiɗi jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital mene ɗemgala pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jayde mon jayde Weltare TV ne nelda duwaw musidɗo meɗen Ahmadou Bara ba mo wuuro Molo ɗum ko caggal hanki o jaltugol aduna ɓi ba makko toon to nge xooxa de nelde duwaw ceerno Abou Bara e dendagal galle o e ɓesgo kala on Abdoullahi jeltuɗo noon nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nanamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala toon to dondu galle kontenaɓe jayde Weltare TV weltare ɓiɓe fuɗe neldaɓe duwaw ɗum ko caggal jaltugol aduna oɗo hen accident musɗo baɗɗo subaka hecciyanke o hakkude tarwo denduɗi faade dañcaɗi ha gana yimɓe nayo tato mbasi hen pittali mumen ɓen wasɓen pittali men nde jayde neldaɓe duwawa nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe nannaɓel janna kamɓe e dendagal mayɓe julɓe kala kumpital men ɗemgal pulare nder gendidi leydi Sénégal Ousmane Sonko ko hoorejo jagorɗo leydi Sénégal hanki o woɗɗo wi jonde jagorɗe hakkude makko e jagorɗe makko ha tenti noon on jagorɗo tambiɗo ko fate banggue ndema nden jonde ɓe kolliti hen noon wona nde ɗo saaha ñamale 37 milliards ko préje franc CFA ñamale ndema kala laamu ngu yaltini enveloppe ngam wawde rewnude hen ko wana ɗum ko 120 milliards woni ko jogori sukkede e nder ndema ha ɓuuri wawde ƴellidde ndema ka no fewi kene foto wonde 23 taw kadi ganduɗa ko peeje ɓamtoje calɗi ndema kala woni en toɓɓe ɗiɓe jewtidi hen ɗum ko hanki o ko wona ɗum ko noon ɓen remoɓe guerte kala hitande ne ɗamini laamu ngu gam ɓeydude ko fade banggue kiloji mabɓe to banggue ndema guerte musde no fewi soɓe gandi guerte ko lamɗo mawɗo no fewi ɗo fuɗata ɗo yiiɗi ko yo laaɓ ceer yiiɗi kadi ko yo won leydi pondadi laamdi ala kuɗel ala haydara ɗum noon ko doole mawɗe namdi ko tampere mawde guila nde wadere fiye leydi hande silti kala ñande kala dawaɗi mum aɗa yurnito ɗum yiiɗa accede hay seeɗa jeeyi sababu noon laamu ngu hanki yaltini coggu kesso wona nde kilo guerte oɗo saaha jarata ko buuɗi 50 mbuuɗu ɗum noon ko buuɗi 5 tan woni ko ɓeydi hen ɗum ko caggal laamu yawtungo no taƴirno ni ko duuɓi walla mbiyen tan ko buuɗi 5 woni ko ɓeydi hen ɗum noon jeeyi sababu wona nde kolaɗo kuuɓa remoɓe Cheikh Tidiane Cissé ɓe kolliti wona ɗum ɓe ɗaminino e nguɗo hen laamu ɓe ɗaminino ko kilo on yaha ha temedere taw kadi ko temedere franc CFA kono ɗo saabi kolliti ala kala ko yaltantaɓe e oɗon fannu hay seeɗa jagorɗo Awo Majekade ɓe leydi Sénégal woni Fatou Diouf o holliti ñalawma janggo kikiɗe ma o yuɓɓin conférence mawɗo no fewi ɗum noon ko toon to Diamniadio hakkude makko e jayndiyankoɓe gam artude sifande wonnode hakkude leydi Sénégal kame Union européenne nden sifande nde ganduɗa nde gasi ko ñande 17 lewru novembre ɗo ganduɗa Union européenne kollitino ɗowtata sifande wonde laamu leydi Sénégal holliti kañumne kay yamirano ni wonande yo sifande wonde waɗe hen ma o artu noon ko fate nden sifande ɗen gueɗe kala ha tenti ko fate banggue Awo e maaje kaɗɗe ɗe leydi ndi Sénégal haɓade mboros ñaw biyeteɗo sida e nder leydi ndi Sénégal ɗeɗo balɗe kala koye loyde lobsingo e winditagol wonano ko fate banggue docteur Safiatou Thiam o holliti wonande kala hitande ene ɓeydo fodde ujunere neɗɗo taw ko raɓaɓe e nguɗo hen ñaw mbiyetego sida e nder leydi ndi Sénégal holliti oɗo saɓuri hen teskeɗe ko rewɓe kame sukaɓe ɓen ɓe rewɓe jibinɓe ɓen sukaɓe taw kadi ko sukaɓe wonduɓe hen
ko wala ɗum kono holliti koye nder région ngaji tati e nder leydi sénégal ɓuri tigui raɓede oɗo henna ñaw biyeteɗo sida toon to Thiès fayenma Kolda fayenma Dakar koye ndiɗo hen région ngaji tati ɓuuri hen hewde oɗo henna ñaw mo ganduɗa biteɗo sida jagorɗo cellal ɓalli mo leydi ndi sénégal holliti oɗo saaha kamɓe kala maɓe moɓodir doole mabɓe safroɓe kala beele oɗo saaha huccude oɗo phénomène oɗo henna ñaw gam ustude ɗum walla ni firtude ɗum ha laaɓa e nder leydi sénégal ɗo ha hitande ujunnaji ɗiɗi e capanɗe tati jagorɗo communication woni Aliou Sall holliti capantati ndu lewru wonata ko aset paaɗo ko nden wa yaltinta liste mo ganduɗa ɓen winditiɓe taw kadi ganduɗa ko médiaji e site uji kettinaɗi gandaɗi oɗo saaha ɗine gandani kettina ma mbaw yobde impôt ji mumen jogo licence mumen ha timma kala kay ɗin mo binditinoki e oɗon liste yo joom andu kam ko combat mawɗo ummonto ha tenti noon ɗin senuji YouTube wonande kay saabu oɗon gandi sénégal ne heewi senuji ne heewi kadi site uji no feewi holliti ɗum maɓe daran ɗum ko caggal nde ɓe kollinno moni kala nde winditto wawa andede on saaha ɗofto kuule ko fate banggue communication taw kane yoɓa impôt ji ma timma ngan sanga wawa wadde gueɗe mum timmude e ndera guenidi leydi sénégal patrouille dendaɗo hakkude junggo e junggo ɗum ko koninkoɓe leydi sénégal kame koninkoɓe leydi gambi ɗum noon ko yidde yillade yogay guure taweteɗe hakkude leydi sénégal kame gambi ngoɗo henno ma e nder falde Bignona ɗum noon koye jeune militaire numéro 5 ɓe mbawi yillade e ɗeɗon laaɗe yogay guure tawete toon ko wayno Bundiyali kame noko mbiyata Kampasa e nder nokkuji goɗɗi kala findinde jertinde yimɓeɓe guila e koddigal e gonangal e so tawi on jii neɗɗo mo on paman nde mbawa toon kay noddude walla jokkodirde kono kadi haɓade gueɗe ɓen yiilotoɓe kanŋeji taw koye suuɗayru bonnude ngo maayo e addude hen fitinaji kam e caɗele kala e habde bandiji ɓen joguitiɓe armeji yahoɓe ne mbaɗa gueɗe ceɓɓitiɗe kala e oɗon sifa haɓade ko fate banggue gueɗe ceɓɓitiɗe e nder Afrique tenti Sénégal ko mbiyata cybercriminalité ɗum noon eɗen gandi koye opération goto mo mbiyata Afrique Pearl jeeyi sababu noon wonande police e leyɗele kewɗe Afrique kam e leyɗele kewɗe junggo e junggo gam nangude ɗen pelle ceɓɓitiɗe waɗoɓe gueɗe ɗe pewani no fewi kene tolno yimɓe jeetato nanggama e leydi ndi Sénégal e ballal renseignement joyo ko sinuwaji heddiɓe koye nder leydi ndi ɗum noon kene fonde 19 leydi taweteɗi e nder aduna dañi jayiyaji mawɗi no fewi ko fati milliard uji jonɗi taw kadi ko ɓen dañɓe hen jayiyaji funteteɓe guila e compte banque uji ha e goɗɗum e kayitaji e gueɗe goɗɗe kala ɓe nangatɓe noon ɓe tawe e juuɗe dadiɓe taw kadi ganduɗa ɓe nanguete koye doggol ngol ɓe inniri Ponzi taw koye funteji mawɗi no fewi jogo bureau ji jogo kala kalɗo piiku gegga jaaha paye banggueji goɗɗi taw koɗi tan koye internet ene goɗa toon ko fati banggue gueɗe ɗe pewani hay seeɗa ñalngu Thiaroye Baba Maal yimi hen holliti ñalngu Thiaroye ko ñalawma musɗo mettuɗo ɗiɗo hen wargoji ɗum ko caggal ɓen waɗeɓe diwnoɓe laaɗi mumen ngari kay kalki ɓen soldat ji afrique ji yanoɓe faaboyade leydi France ɗum ko guerre hakkude France e Allemagne ɗum noon nden fiyande bonde wannode goholir décembre hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe nayyi e nayyi ken wona hikka duuɓi capanɗe jeetati guelɗena hande France ronkanama yo heptin ndeɗo fiyande ko kañum waɗi ɗum ko caggal koninkoɓe leydi Sénégal Mali Gabon e woɗɓe kala wasɓe hen pittali men ɗum noon wanno koto camp militaire mo Thiaroye ko wona ɗum ko noon balɗe joyi tan heddi e mawninde oɗon ñalawma hewɓe Sénégal naɓe kolliti oɗo sa fandare mabɓe konde Sénégal konde France ñagoto yafuya kono kadi heptina ngal baɗal cofgal ngal waɗi ngal ko wona ɗum ko ken wona sarɗiyankoɓe capanɗe tatato sur sarɗiyeji no leydi France ɓe erima oɗo saaha enquête jawɗo yo uddite hen wawa andede ɗeɗen gueɗe kala noɗe jaruno ɗanle ɗe ndewani lawol jeeyi sababu jayde Espagne holliri laana giwka leydi Sénégal ene jolni capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo ɗanniyanke ɗanle ɗe ndewani lawol ko kan yetti toon to Îles Canaries to El Hierro kene foto wonde capanɗe jeeɗiɗo wonnoɓe hen jeenayi ko rewɓe hen jeeya ko sukaɓe kamɓe noon ɓe giwi koto Sénégal ɓe mbawi yettade toon to Espagne El Hierro
holliti ɗum ko jayde leydi Espagne sen giwi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie. To leydi Mauritanie police gendindiɓe kollitiɓe pawi juuɗe mabɓe e fedde ɗanninoɓe yimɓe ɗanleɗe ndewani laawol. ɓen noon koye laabi tati ɓe paddi kene foto wonde codduɗi tati ɗi ponno softorade ñande nogas e nayyi woni alet jewtuɗɗo hen o 120 taw ko ɗannotoɓe ɗanle ndewani lawol ko ɓen kay kaɗa yaade hen taw ɓen ɗanninoɓe ɗeɗo hen ɗanle ko asinaɓe tawaɓe leggal cité plage kene fotonde 62 bidon taw kadi ganduɗa 62 bidon woni 62 bidon taw kadi ganduɗa ko bidon ngaji essence ene hen kadi ko faade banggue gilet sauvetage ene hen gueɗe guura ndiyam e comci mare kala gam heɓanade ɗanninde yimɓeɓe faade toon to leyɗele Europe jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame république tchèque ngal jokkodiral suudu sarɗiji no leydi république tchèque ɓe lulima ɓe kolliti ɓe jaaɓi e dow inde l'OTAN wonande neldude 30 koninke mo hinde martaba mawɗo no fewi ko fate banggue technique taw ko heblude yogay koninkoɓe leydi Mauritanie ko fate heblo heeso taw ko yaddugo e jamanu ɗum noon ɓoyata ma ɗum waw laatade gartaten koko fate banggue jillu hoorejo leydi Mauritanie ngon jillu ngo o waɗi e nder leydi ndi ɗum noon fuɗɗori koto Rosso o fayi to ɓoggue o yaɓani noon toon to kay hayɗi o fayi ha toon to Sehil Babi ma en ketto musidɗo men Zakaria Samba Dia ma artan men ko noon kadi jillu makko taw kadi ko jillu makko kanko ɗo hen hoorejo leydi Mauritanie go jofti hanki o toon to Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie Zakaria Samba Dia to Bekera jillu wonande hoorejo leydi Mauritanie toon to Guidimakha. Tiyankoɓe Weltare TV e kompital men en jillu hoorejo leydi meɗen e Mauritanie Mouhammad Cheikh Mahamad Al Ghazouani ɗo e nder diwan meɗen e Guidimaka oɗo subaka talata nogas e jeegom lewru meɗen sappoy go'oɓiru hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi hoorejo leydi ndi Mouhammad Cheikh Ahmad Al Ghazouani o yettima ɗo e nder diwan meɗen Guidimaka taw kadi o natiri Guidimaka koto mo qaɗa a wompu toon to wompu jaɓɓimo toon ko gouverneur diwan meɗen Guidimaka noonne kadi wondude gardiɗo galle conseil régional noonne kadi e préfet mo wompu e wonande yimɓe hewɓe arde jaɓɓade hoorejo leydi ndi toon to wompu nonne kadi o wiide oɗon jillu toon to wuuro wompu ko arde yettade ɓeɗo yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ilam yettinoma ɗumen e dumunaji jewtude ɗi e yiide ɗumen e hettade ɗumen nonne kadi e rewidade gonkaji muɗumen ɗon tan Mouhammad Cheikh Mahamad Al Ghazouani ƴetti lanamon ndi o fayi koto lamorgo diwan mo Guidimaka Sehil Babi ɗonne kadi o yetti to bawallade diwoje ɗo jaɓɓimo noon ko gardiɗo diwan mo Guidimaka wono wali wilayte Guidimaka nonne kadi e gardiɗo galle conseil régional nonne kadi wondude e préfet mo Sehil Babi ha e suɓaɓe tedduɓe heddiɓe ko wayno mairuji non tan faya koto dinguiral to foti waɗirde batirde nde ko ɗonne kadi udditira golle ɗe ɗon e ngal ɗon dinguiral ko jangde ayoje e deftere Allah teddude nde tawi kadi ko imam mo Debay Side Zakaria ko kanko udditi alhaali o e ayeje e deftere Allah teddude nde nonne kadi caggal ɗum ko discours maire mo Sehil Babi nonne kadi e discours mo gandanɗa hoorema ko gardiɗo galle conseil régional nonne kadi e haalande jagorgal kalfinagal ko fate pinal nonne haalande jagorgal kalfinagal ko fate cellal ɗon tan Mouhammad Cheikh Ahmad Al Ghazouani ummi fayi koto suudu safruddu no gandanɗa hoorema ko mo handu toon e diwan Guidimaka ngam uddidde ɗum yamirde golle mayru yo puɗɗo ɗon hocci sisoji o taƴi ɗin ɗon leppi ɗi gandanɗa hoorema ko baɗanoɗi ɗon ngam o ara o uddita ɗeɗo golle udditi ɗum caggal ɗum o naati e nder ndu suudu safrordu yillade e nder mayre darde alhaaliji suudu ndu holno sifori ɗitama nduɗo suudu safrordu wonande hôpital régional oɗo mahaɗo e nder Guidimaka mo udditi o koppereje baɗade hen ma tolnoyo e milliard uji ɗiɗi pawɗi temedde jeetati e million ngaji nogas ko ɗum woni nder oɗo hôpital mahaɗo e nder wuuro ngo Sehil Babi wiyama kadi oɗo hôpital ene waɗi to banggue bertanteji ko ene tolno e 150 bertantiri nonne kadi ene waɗi nokkure ko fate bloc de opération nonne kadi e nokkure ko fate e ko wiyete pédiatrie to rewɓe jibin nonne kadi e nokkure ko fate banggue to gandanɗa hoorema ko safrirde hertinanade ko fate sukar nonne kadi e
nokkure ko gandanɗa hoore ma ko safrirde hertinde ko fati e banggue e rafi ñiiƴe musoje. Nonne kadi nduɗo suudu safrirde hollitama ma won nafoore no fewi wonande diwal Guidy Makka e ko taari ɗum kala. Haɗani ɗon kanko hoorejo leydi o udditi nokkuji ɗiɗi ma tenede ɗon ko fati e FM Guidy Makka radio Selibaɓe ene ma anteno nokku muɗum galle mo ma anteno o kadi o udditi ɗum o hokki ɓen kadi caabi muɗumen yo jokku golle muɗumen. Nonne kadi e galle ma anteno ko fati ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko joɗaniɓe a yawa habrirde gendire Mauritanie hono télévision ene kadi manama nokku muɗumen o udditi on ɗon nokku kanko hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Ahmed El Ghazouani ko ɗum ɗo wonno mbaddi jillu makko e nder diwan mo Guidy Makka kono tan o waltani ɗo e nder diwan Guidy Makka o joftoyi koto lamorgo gendi Mauritanie hono Nouakchott taw kadi jaɓɓimo toon ko gardiɗo jagorɗe ɗe hono Mouhtar Wul Ndiaye. Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo wonno meftande kumpital jillu hoorejo leydi meɗen e Mauritanie ɗo e nder diwan Guidy Makka. Zakaria Samba Dia Bekera ngam a yawa weltare TV. Zakaria Samba Dia Bekera golle ma jooɗi peewi jillu hoorejo leydi Mauritanie toon to Guidy Makka paadena ko toon to gorgola o yillima toon o yeehi ha to tufde siiwi tohomaji kono kadi kay haydi e nokkuji kewɗi tawete toon ma en ketto seeɗa e cimtola alhaji Gaya taw kadi ko toon to gorgola. idirɗa bandiraɓe sehilaɓe min keɓin ɗo jillu mangu ɗo e gorgol président de la république Mouhamed Cheikhoul Ghazouani waɗi golle tiiɗi kadi golle kantorde waɗi doggol mum dande maayo ari ha ɗo henene e kayɗe on wonde ba Coumba Mamadou Nalla Amadou o waɗi jillu dande maayo o ƴeewi bandiraɓe ɓe kuɓeje keli ɓe guese boni e boniraɓe ɓe ilam e guiɗi ɗum noon weeɓani e lamɗo heddi ko woni caggal ko o waɗi darde nde kadi nde waɗi fayida bandiraɓe noosima e Coumba Mamadou Nalla Amadou nayimo ha ɓe jeehi ha tufde siiwi eɓe ndewe dande maayo ɓe mbirtimo jowol ɓe tawi ɗon ko Oumar Abdoulaye ɓari guinal so wiyama Oumar Ly on woni maire mo commune jowol ɓe gaari tokomaji ɓe jokkodiri e maire o ɓe gaari ha tufde siiwi ɓe jokkodiri e maire muɗum tawi ga kadi woni commune maire waalo ko Abdoulaye Sow woni Abdoulaye Biri Ali joni noon ɓe mbaɗi jiɗɗo mangu ɓe gonde waɗi délégation kanko madame Coumba Ba madame Coumba Mamadou Nalla Amadou waɗi doggol mbaɗgol fayida o yindiri e bandiraɓe gonde Moussa Demba Sow woni député gorgol mbiyamo combe e sehil meɗen kadi daraniɗo parti o daraniɗo yimɓe tiɗɗo e dande maayo kadi jarlitiɗo holi on woni Yaya Bocar Ba ɓe mbaɗi doggol mangol ɓe mbaɗi jillu mango hankinde ɓe gaare amen direct avion o ɓenni tan ko tufde siiwi o waɗi no gardiɗo foti wadde ni heddi ko wonɓe caggal pewna o yurnima o waɗi situation makko o walli bandiraɓe o walli koreji foof ɗum woni département de gorgol wallama commune o wallama commune de Kaydi Nere Walo ha yettanima wonno ko Alhaji Soura Gaya toon to gorgola ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal Pulaar toon to gendi leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali finoɓe to nokku biyeɗo Saye noon tawete koye nder cercle de Massina jalti lawol men nayɓiwol e wiide Abdoulaye Guindo ngol lawol noon tagiɓe yaltude ko wullitade caɗele nden kay kisal taweteɗe nder diwan ken tolno e nogas en jeeɗiɗo taw ko ardiɓe guure woni chef de village jalti oɗo saha taw koye commune mo Sana ne tawe nder Saye kamɓe noon ɓe gulliti no fewi toon to Massina ko caɗele nden kay kisal e kala saha ɓen joguitiɓe armeji ko fate banggue jangde ene satti e nder diwan no fewi ha ganduɗa sukaɓe hewɓe jahata hay janggoyde kono kadi hewɓe ngala toon wellitare ɓe eri ko hoorejo leydi Mali ɓeɗo hen ne mbawata ɓeydude darde e golle ha ganduɗa jaame kisala ɓuura wawde duumade toon ansogo taw kadi ko école aji tawite to Talataya gudditi hitande hikkande ko sanno ɗum ko guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni guila 2012 ɗin école aji koko gudduno gam caɗele nden kay kisala
talatay noon ken wona sukaɓe hewɓe taw ko CM1 CM2 nde titima e école aji hewɓe noon kolliti hen weltare mawde no fewi kono kadi ɗiɗo hen duuɓi kala ɓe janggano ɓe kala oɗo saaha wonɓe men haame mawɗo no fewi Bamako hoorejo leydi Mali woni général Assimi Goïta hanki waɗi ballal mangal faade maire mo wuro a Bamako ken tolno e ujunere e temedde nayyi capanɗe tati e nayyi taw ko lampadaire ne wonde solaire aji muɗum jogoɗi waɗede yoga e boli gam haɓade niɓɓere kamɓe ɓen waɗoɓe janguji mumen ɓen wonɓe motoje ne bifto jamma e ñalawma taw kadi ganduɗa ko tampinɓe yimɓe ha tenti noon so tawi niɓɓiɗi no fewi ma dañ noon karfuraji kewɗi baɗaɗi ko wayno Bowal lade diwoje ngal Modibo Keïta Sénou ha fayenma Kala Bankoura ha fayenma Pont de la Martyre Pont des Martyrs ha fayenma Tour d'Afrique tugganma 18h ha 6h subaka ɗin lampaji maɗi mbaw jogade jeygue rokkude kuɓɓam to banggue lelawal taw kadi ko solaire woni ko dognattaɗi keddoɗen koye leydi Mali kene tolno e nayo sagata gollotoɓe campagne canadienne taw kadi ko Barry Gold mo ganduɗa ardi ngal ɗon gollorgal holliti wonande nayo taw ko malinaɓe gollotoɓe en mbiyama beddama e nder kaso oɗo saaha noon ko gallorgal ngal ganduɗa ɓurgal wawde yilade kanŋe nder leydi ndi joguigal sifande ɓurde mawnude laamu leydi ndi siftinde moɗiɗo dumunnaji kala wonande hakkude autorité ji leydi Mali kami yoga e compagnie ji jiilotoɗi kanŋe e nder leydi ndi ne jogodi caɗele mawɗe no fewi holliti ɗum noon wonande ko gardiɗo ngal ɗon gollorgal jittongal kanŋe e nder leydi Mali to Ansogo toon jeeyeten ko toon to Ansogo gila tan nogas e jeegom ko hanki o ko fusillade woni ko pello joguitiɗo kañum felli to gare routiére mo Ansogo ne tawi nder région mo Gao ɗum noon ko sanga 19h30 juulal gueƴe kanko noon o yoɓima fittade biteɗo Saydou on noon ko ɓi adjoint maire mo commune Ansogo on wasen fittan woɗɓe ngal baɗal ɓe dogui andaka noon holko jeeyi on sababu ko fettelaji ɓe jalti ɓe pelli on noon wasi hen fittandu muɗum région de Kaya chef d' état majeur général armée leydi Mali o holliti ɗum koye jayinde leydi Mali o RTM o holliti wonande ɓen yinno wadde jangumul ɓen taw koye poste contrôle nokku mo mbiyata Sandori jafuɗon ene tawi nder région mo Khaya ɗum noon nden fiyande ɓe mbawi nottade hen ɓe darti ɓe jiguitinoɓe fetelaji jiiɗi yande hen ɓe tetti noon motoje kewɗe waɗi hen ɓeɓe nanggui waɗi hen kadi ɓeɓe jooɓi pittali mumen ɓe tetti kabirɗe kewɗe kono kadi koye ballal Diwawa kaɓe mbeyni dow gam dartade ndeɗo hen fiyande taw kadi ko fiyande wonnode toon Joliba TV ittama ha laaɓi ɗum ko caggal gullitogol Burkina Faso ɗum koye jonde yewtere nde ɓe bismino Issa Kaw Jim nden yewtere noon welani Burkina caggal nden yewtere nde joofi peɗeli autorité ji Burkina Faso caggal dogoɓe koyde jaam galle jaydiyankoɓe ala ko gasi haydara so wona kay nde ɗon jayde nde yowama caktugol e nder leydi Mali kono hande ɗo gonɗen ɗo wonande koyɗe jaam enen jokki hen no fewi ɗum uddi kumpital men nder leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry autorité ji Guinée taw kadi ko tambiɓe communication ko fate banggue wonande yaltinoɓe taw koto banggue autorité de la communication woni Boubacar Yassine Diallo holliti oɗo saaha ɓe jaltini décret gam yurnitade kala ko fate banggue web tv guila to YouTube e site uji e kala ko wawi wonde hen ene sakta kala hunde so tawi kay ala autorisation to banggue licence en yoɓa lempoji walla goɗɗum yo lubruɓe kam weeyo ngo ha laaɓa so wona ɗum koɓe umminoɓe haare tekkude faade e jomumen inde makko ko Ibrahima Kasori Fofana kam wonno hoorejo jagoɗo e laamu Alpha Condé gila laamu Alpha Condé soli taw solni nguɗon laamu ko général Mamadi Doumbouya o nanga gila tan hitande ujunere nogas ɗiɗi koye avril wonno gilden wo dumba e nder kaso gam jofide mo peɗeli 46 piccel ɗiɗi million koppareje dollar woni ko wiya wo dirtini gilden noon mo tawi leeco makko hôpital o wona karɗo cellal gilden meeɗa darade yeeso juge ñande altine nde noon ñaawo holliti hay so koye leeso makko hôpital o leeli ko ɗon tigui o huccodirta e ñaawowo nden ñaawo noon omo febli ha ɓurti
ala kala ko heɓa e makko haydara avocat makko holliti oɗo saha feere tan ko nde o yaltinte leydi ndi o safroyo ñawore makko disnama ha nayya lewru décembre so tawi omo jogori safroyade walla wa ala nden kam o jogori huccodirde oɗon ñawowo to leydi Togo Foria Simbe bismima gonnoɗo hoore jaggade leydi Kenya woni dawriyanke lundiyanke taw ko Raila Odinga o noon ari ko ɗaɓɓude ballal lome beele nangan ɗum koye ngala jeeyede sungoji jogoɗi wadde février 2025 ɗum noon ko yiddemo kay ardade commission union africaine lomtademo Moussa Faki Mahamada carnajo mo ganduɗa mandaji mum ɗiɗi joofi ha laaɓi to leydi Ghana police mo Ghana darima gam haɓade ko fate banggue fetilaji plastique taw ko funti funere kene tolno e nogas e jeegomo sagata taw kadi ko joguinoɓe pistolet ji taw ko plastique ene ndewe beddaji ne pellodira taw koye gajate ko ɓen kala mbiya teb gam teskede ɗum ne heewi hen ha ganduɗa woni hen ni ene jendir noon e bitikaji punta yimɓeɓe taw wona fitilaji ɗum ko umminde wonande leydi Guinée ko jaam e kisal fotani yiyede ɗum police ummini haare haɓade wonande ɗiɗon pijirloji beele gasa e leydi ndi kala nanguiraɗo ɗum ko kaso fayi ɗo wi wonande état majeur mo ganduɗa joguiɓe nden kay kisala wonande leydi Ghana to leydi Tchad jagorɗo mo leydi France affaire étrangère taw komo leydi français européenne Jean Noël Barrel waɗi jillu muɗum to leydi Tchad ha to leydi Éthiopie hande omo tawe toon to leydi Tchad Afrique subsaharienne o yilloyima ha to Kerola leydi Tchad Soudan ka wonande réfugié ji doga molto en taweteɓe toon nguɗon jillu noon ene jeeya e gueɗe ɓurɗe mantinade ɓoyata leydi France ma haal ko fate banggue ittude koninkoye mum walla ustude koninkoye mum e nder Afrique siftindemo e nder Afrique ɓe keddori Sénégal Côte d'Ivoire Tchad Gabon Djibouti ɗeɗe leyɗele joyyi wonande basuji mabɓe keddi beele ma heddo walla ala koye wonde kala nguɗon jillu ma dañ toɓɓe kewɗe bawɗe yewtede hen Mozambique tonne kadi jonde lundiyankoɓe waɗino toon hakkude lundo ngo kame laamu ngu yaltinde leydi ndi e caɗele lundiyanke Principal mo ganduɗa ko mawɗo jaɓani tawtorede ndeɗon jonde e ngal pelɓodiral bandugal guila 9 octobre ɗin seppoji ha holliti ko landa laamu gañi ko wala ɗum ko ken tolno capanɗe jeegomo neɗɗo woni ko wasi hen pittali mummen kabroji men joolam jaɓeri jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj gasi ha laaɓi hakkude Liban e Israila Benyamin Netanyahu hanki kikiɗe o holliti sifande jaam hare nde yo darto kural yahata misil ni bombo laana ndi wowa haydara ala koɗɗo jata ɗum ko hanki o kono mbatti haqqillaji mabɓe faade Liban hayso tawi woni ko fetel ɗojji faade Israila guero koko artata kono koninko mabɓe taweteɓe kerola hakkude mabɓe leydi Liban ko ɗon gonata ha joni ala kala ko wayli ɗum so wona kay ko toɓɓe tati goo aɓe pofto ɗiɗi hare nde juuti ken wona hande lebbi ɗiɗi ko wona ɗum ko kadi haade hakkude mabɓe Gaza oɗo saaha kadi ɓe ƴeewa noɓe kippiri ɗum aɓe beddo juuɗe mabɓe ha toon to Syria ha toon to Iran oɗo saaha ɓe ƴeewa holpeje goɗɗe batteɗe ko wona ɗum ko noon oɗo saaha hare nde joƴƴinama hakkude Liban kame Israila beele Israil naɓe dogɓe e nder nokkuji men to banggue hakkude kerol hakkude mabɓe Liban ma gartu walla ala beele ɓen libanaɓe dogɓe ma gartu walla ala beele oɗo saaha mabɓe ɗofto ko wiya ko aduno kala noddi yoɓe ɗofto jaame kisala ko nden ɗoftande woni ko yiɗi kadi beele ɗum wona ha tan to Gaza beele jaame kisal dañe toon leydi Russie yaltini doggol hadde yogay jagode britannique naɓe nadde leydi muɗum ene hen cukko hooreje jagodele ndi kame jagoɗo finance kame woɗɓe kala natta leydi mabɓe ɗum noon koye doggol ngol ɓe jaltini joolam jaɓeri ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sara Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hande o pour leydi wono France leydi wono France toon dey ene wayno balɗe nayyi ko heddi e mawnilgol nde ɓen taw kadi ko Sénégal naɓe tirailleurs men nde mbarano woni duuɓi capanɗe jeetati wono noon koye kay goo lewru décembre 1994 ɗum waɗi noon ɓen sardiyankoɓe mo leydi wono France fodde sardiyankoɓe capantaro mbi alay saago loyndo uddete e mbargu kay ɓeɗo ande halto gonga woni ɗum noon waɗoyde koye mois de mars 2025 ɗum noon wondude kadi eɓen
capanɗe tato taw sarɗiyanke oɗon commission ɗum noon ma rewi ɗum ɗen gueɗe wawa wittude ɗumen wawa kadi jokkodirde e ɓen taw ko ɓadinoɓe wonde e ɓen taw kadi ko teruji ɗi guila e taniraɓe mumen so tawi wonde e ɓen ɗon taw kadi joguiɓen kala haqqe alay saago ma mbaw kadi luggodirede taw liggoy o ene wawa garɗude no fewi wawa on artirinede yimɓeɓe kadi jiima ken ɗum noon ko ɓen dey sarɗiyankoɓe leydi Français mbawi kay wawde kay jogade holo pellital e wiide alay saago ɗum ɗo waɗe loyloyi tigui rigui lugguiɗe tigui rigui ande halko saabi ɗum CPI to nde ko groupe jeeɗiɗi kamɓe mbawi tan wiide wonde ñande talatade nogas jeegom lewru jolal ujunere nogas e nayyi maɓe mbaw kay ƴewde wadde kay kamɓene taw kadi ko fatti e mandat d'arrêt mbaɗaɗo o wonande ɗum alay saago haqqi inam ade ɓe mbawa hol ɗeftade ɗum CPI o ko ƴetti ko kamɓene aɓe jaadi hen ɗum noon ɓe mbi wonde alay saago min yato waɗne hono mandat d'arrêt e ɗum ɗon chef uji taw kadi ko diplomatie hono mbawde node tawtore ɗum ɓen foof mbawi kono wiide eyyi alay saago ɗofto kadi ko CPI o mbi ko woni Canada France Allemagne Royaume-Uni Japon Italie ene wayno États-Unis noon wi wonde kañum keptinani ene wayno hono darde CPI leydi Russie kañum nayi wono bayyini ñande talatare nogas e jeegom lewru jolal ujunere nogas e nayyi wiide wona e ɓen jagorɗe britannique en eywa ɗum noon narta hono leydi mabɓe ɓeɗon ɓe visite ɓeɗon ene wayno ɗumen ene jeeya e ɓeɗon taw kadi ko jagolgal ko koppareje mabɓe ɓeɗo hono Rachel hono Reeve kañum e vice présidente jagolgal gardi hono jagorɗe Angela taw kadi ko Baynar wonde e jagolgal ko fate e Nderderi woni Yvette Cobert kañum e wonde e ɓen ma won sappo taw oɗo joguiɓe kadi haut responsable taw ko politique nouveau ɗum noon ɓen kadi mbawi kadi jeeyede e goɗɗon doggol ngolguɓe kadi nadde kay leyɗele mabɓe Chine bayyini ñande talatare nogas e jeegom lewru jolal ujunere ɗiɗi nogas e nayyi wiide kay kamɓene maɓe mbaw kadi taw kadi ko force uji taw kadi ko aérienne woni dow e naval kañum e ndiyam kala kañum dey ɓe mbawa wawde kay wawde ƴewde oɗo avion militaire beeyowo tan e dow mabɓe o ɗum noon ɓe mbawa ƴewde oɗo halko jahata halko woni kankone taw kadi ko koyɗe makko koyɗe makko halko yahata ken ɗum ɗo waɗi noon ɓe mbawa toppirade ɗum ɓe ƴeewa kadi ɗum ɗo halno sikiri saɗa saaha ko ɗum ɓe tonguɗen e wonande jolam jaɓere e ñalawma hande o taw wonno koye darde musidɗo moon Alassane Oumar Mbocco ko sardogo ngam weltare a yawti Alassane Oumar Mbocco golle ma jooɗi peewi kumpital ngal rewi lawol fulɓe noon mbi sagata so wi remata maya ko ɓuuri casol muɗum neɗɗo so finata e gendi mum wawa wiide so tawi ɗannim ma fin gendiji janani fota dawde nde foti dawde nde daña foti dañde ni ko guila e gendi ma gadduɗa ƴewdade so tawi wonko mbawɗa dañde haade ma yaltude gendi ma ɗum woni hande uddi kumpital men ɗemgal Pulaar jolam jaɓeri ko Alassane Oumar Mbocco toon to guiɗimaka ko musidɗo men Zakaria Samba Dia haɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Aboubacry Kimalaki jaam yo jaam Allah hiraneno